Assalamu alaikum warahmatullahi. Dairati haidati mo ceerno meɗen El Hadji Cheikh Ahmad Tidiane en mbimo Seydi Diop radiallahu taala anhu. En calmini dendagal daayira o e kuuɓal kala ɗo daayira o woni eɗo woniri en calmini en juurima en calmini jinnaɗo meɗen tedduɗo woni kawmum Cheikh El Hadji Ahmad Tidiane Diop woni Baba Salil Diallo. Mi sikki noon alay sago Baba Salil salminen ɗum ko kañum wonno jinnaɗo makko kañum woni ɗon jaasiki makko nanɗo hande ani wuuri nana e jaam ne yaara hande duuɓi temedere fawde ɗum noon en mbimo Seydi Diallo. En calmini waliyaɓe meɗen Fouta ceerenɓe meɗen Fouta halifaɓe meɗen diine e aada kala biyo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah en calmini ɗum. En calmini pulagu e kuuɓal en jetti Allah e nulaɗo muɗum en jetti jomiraɗo subhanallahu taala tedduɗo towɗo baɗo ko wela eɗo wela ene welda wiye kun laato. En jetti jinnaɓe meɗen ɗiɗo jeyɗo sababude godagal meɗen e oɗo aduna. Handen gartiɗo enne yewtidde ceerno meɗen Mouhamadou Sirajo Seydi Diop en mbimo Seydi Diop. Saha noon enen pujoromo jettenmo an ngam wowde yettode an omo jogui tokar makko ne wiye Mouhamadou Sirajo an. Ɗum noon so tawi en pujima e wona wasde en andude ceerno Mouhamadou Sirajo Diop ala mataw ko fuujode ndewata ɗon. Ɗum noon tawde ko yewtere gonɗen ne wawi puuje ɗen gandinen tan oɗo Mouhamadou Sirajo Diop no mbaddatni yewtere e namde e jaabule kadi taw kadi ko almudo makko gonduɗo e makko kadi ha oɗo saaha joni. En garino ha ɗo kalifo kawniɗo muɗum gila nde suwa yiide aduna gila omo woni e reedu yummakko wondemo e reedu yummakko duuɓi nayyi ko kawis ha ɗo kawisaji ɗi holli gila omo woni suka ha ɗo naati jangde o windana ba ha ɗo gasni jangde makko juuɗe kawmiraɗo ha ɗo jokki jangleɗe makko ha ɗo rewi haw heeɓi juuɗe Sarif Hamidou ha ɗo Sarif Hamidou o wattimo yomninimo e ɗeɗo serembe tato woni ceerno Mouhamadou Saïd Ba to Madina Gounas, ceerno Alhaji Saydou Nour Tall, ceerno Baye Niass ɓeɗo fof ko Sarif Hamidou yomninimo yo yaha goto e muɗum fof won gueɗal ngal joginimo caggal nde o yahi to ɓeɗo serembe o heeɓi ko fonno hebde mabɓe o jokki ngam o wi ko Allah ne jogui sakkude ko wona haako o jokki yaade yiiloyade oɗo daayira biyeteɗo dayrati haydati en namdinoma holko dayrati haydati firti ceerno Mouhamadou Sirajo Diop o wi dayrati haydati firti ko dayra tirtiɗo windere nde. Ɗum noon so tawi Allah tamnimo oɗo dayra o ari kadi o addini kadi fuutankoɓe o itti ɗum o addi ha e Nouakchott ɗum noon ko gueɗal ngal Allah totti hen. Hande noon en garino han ha ɗo ari ha Nouakchott ɗo enen jokka golle en ngam heɓɓitade e ruttade yoga e namde. Ɗum noon bandiraɓe so tawi kadi yewtere nde wonko kadi jiiɗon e mayre ala wona ɗum woni fandare nde fandare tan ko yen pewnu yen pammodir e bandiraɓe ɓe hol oɗo kalif nde tawno sa namdaki a andata sa namdima laaɓaɗo keɓa hen kadi ko laaɓi kala noon kadi ko yiya e yewtere he kala ko ngakki hen ummi koto neɗɗo to par ce que neɗɗo timmani ko moƴƴi ko kadi ummi koto jomiraɗo subhanallah wa taala tedduɗo towɗo o. Ɗum noon ceerno Mouhamadou Sirajo
so tawi aɗa ɓalli min mbawa arde calmodira e dental ngal nde puɗɗen jokkude golle ɗe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Caggal yettude Allah e julde nelaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. لك الحمد مولانا على كل نعمة ومن عزم النعمة يقولي لك الحمد والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه. caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam en calmini fofof en juurima eɗen gardini e calminaali ɗi ceerno meɗen ceerno Ahmad Tidiane Diop e denndaangal kala mo tonngode mum woni e digral ngal haa kadi ɓe sawtuji en mbawi yettoya fof en calmini ɗum en juurima ɗum. en garti kadi e kihiiɗe hannde o jokkude yewtere nde inchallahu taala. en calmini fof en juurima en calmini kadi musidɗo kadi mo mbaddeten yewtere hono sohna Hajaratu en calmini mom en juurimomo e denndaangal hettiyankoɓe fof e laɓɓitinde kadi seeɗa tan e nder présentation makko ɓe wi ceerno Saïdou Nour Tall aha bon eyyi ko ceerno Alhaji Mouhammad Saïdou elle noon ko fuujande tan kono wona ɗum ɗo ko ceerno Saïdou Nour Paate Galo eyyi ko ceerno Alhaji Mouhammad Saïdou ko Madina Gounass e ko fuujande tan rewi ɗon kono wona eywa wona majjere makko inchallah taala. ɗum en calmini fof en juurima en ngari noon kadi hettade namde makko eɗen ƴeeto jabade kadi inchallah fodde ko Allah wawni hen kadi jabade inchallah taala. assalamu aleykum wa rahmatullahi. eyyi ɗum noon en calmini tan en juurima en calmini kalifo en ñaaguima kadi yaafuya denndaangal perguitte so tawi mbaɗi wona ɗum woni fandare nde ewa ɗum noon haalde weeɓani. ɗum noon ceerno Mouhammad Siradio a wiyama bisimilla ma kadi no mbiɗa ni ko noon ɓe mbi no haalani fujotako eyyi ɗon komi puuji ɗum jannomi ko ceerno Mouhammad Saïd to Madina Gounass. ɗum noon ceerno Mouhammad Siradio seydi an en tant que almudo El Hadji Cheikh Ahmad Tidiane gonduɗo e muɗum gummodiɗo e muɗum gila hande ari jungo muɗum ha ɗo enen jiiɗi andude holi ceerno Mouhammad Siradio holto janggi haalde hoore muɗum noon weeɓani e holto ndewɗa ha garɗa e juuɗe oɗo kalif. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. en calmini kadi gonɗol en juurima neldi duwaw en ñaaguima kadi duwaw machallah. sohna Hajaratu alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah noon e oɗo jamma hande fod ko Allah waɗani en ko e nder nduɗo lewru mawludu ganda ina wayno Allah hokki en hen kadi jammaji ɗiɗi ɗi eɗen mawnina. oɗo mo ganduɗa henne ko khalifa diine ko neɗɗo Allah ko jooɗaniɗo Allah jooɗani nelaɗo jeeɗini Seydi Cheikh Tidiane jooɗini dendagal moƴƴuɓe Allah wayde kadi walla Allah wata hasard kadi en mbaɗi mawludi en duttini kadi wadde en batti kadi ismu kadi hande oɗo jamma eyyi ɗum kon ko gueɗal makko. eyyi wonno sa yiiɗi hunde tan a nandal e mum sa nandino ceerno men ceerno Samba Seydi sa nandiri ɗum tan a watan noddire sa noddi a watan notade ɗum. eyyi waɗi si Cheikh Tidiane Cheikh Ahmad Tidiane Diop yidde makko e nelaɗo ɗum hankadin wa natti namnede e aduna o nde wonno ko huftidini yidde nde ko taniraɓe e ceedanimo ɗum ɗum waɗi konkono o dañi oɗo martaba e nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam e ngal ɗo gueɗal. en jettino Allah no feewi eyyi no mbiɗani noon haalde hoore mum welani haalde hoore mum kadi ino muusi kono noon
namdal fof noon de kulli su'alin jawab kala namdal tan ko ma jaabe kala namdal ko ma jaabe kono noon haalde hoore wona hunde welde sa namdima noon hol oɗo Mouhamadou Siraji oɗo ko Mouhamadou Siraji noon woni inde makko noon woni no indira kadi o indira ko Cheikh Alaji Mouhamadou Saïdou Ba ko on kadi bi nafsihi kadi innira hoore muɗum alhamdulillahi rabbil alamin yetti ɗum Allah ɗum tawi no juuti kono noon ko jiɗɗen ande o Mouhamadou Siraji caggal noon nde o yonti naatde jangde o jangi Qur'ana fodde kadi ko Allah arzigimo hen no foti foof alhamdulillah seeɗa ala ko barki woodi o Mouhamadou Siraji caggal ɗum kadi o jangi kadi defte ko tabarakallah o jangi kam kadi hawo tafsiri no ceerno amen no heewide ceerno Abdourahim Talla yurmede Allah woni e muɗum ceerno min ceerno Abdourahim Talla on ko ɓi ceerno Hamme Baba Talla no ganduɗa inchallah taala ma en gari e alhaaliji makko ko on kadi jangguini en makko ɗo ko ɗon ɗo duɗal makko ɗo ko ɗon kadi jofini Qur'ana mbaɗen duttal men en gona noon jofini Qur'ana en ndewi hen tan nonne kadi sharia ko tabarakallah en jangi kadi kala defte en jangi kam tuddi tan dahdari ha lawol ha sani fof en jangi en mbaɗi tafsirul Qur'an ceerno amen noon no hewno wiide o wi jiimami paytumami ɓuuri mi meeɗama yiide jiimami paytumami ɓuuri mi meeɗama yiide kono alhamdulillah kala defte en jangi ɗum ɗo cilon ɗo caggal ɗum noon alhamdulillah en jetti Allah kadi nde Allah rewni en ɗon ɗo dural ngal ɗo ceerno Abdourahim Talla ɗo caggal ɗum noon en jokkodiri e seeɗa mo woɓɓe ko adile eɗen jiidire ceerno Ahmad Tidiane Diop en jokkodiri e heewɓe en jii heewɓe ha Allah addi en noon e oɗo jungo gorko oɗo woni ceerno Ahmad Tidiane Diop addi en e jungo makko gila garɗen jungo makko kadi eɗen ndeeji e jungo makko sabu en dañi ɗon ko ene deeñna en jii e kadi ko ene deeñna en dañi ɗon kadi ko ene deeñna en alhamdulillahi rabbil alamin garɗen e makko noon ko 2001 garɗen e makko so tawi kadi mi yejjitani kam ko hedde mois de juin en juillet en ko nden min gari e makko inchallah taala mi jowoɗo tan ha yettere inchallah taala fodde ɓe garɗen e makko no mbiɗen ni jiiɗen e makko walla nanɗen e makko walla dañɗen makko ko ina deeña en ɗum kadi kala almuɗo kadi so yiiduma e ceerno e haqqille muɗum deejat dañiɗo deeñi haqqille muɗum dañiɗo deeñi ɓerɗe mum sabu nde garɗen e makko jiiɗenmo e ñalawmaji men gadani o holli en ko seeren ɓe no kolla almudo to no kala mo jiiɗa na dari ko walla e on sahaa noon nde garɗen e makko jiindirɗe e makko ko ñalawma aset jiindirɗe e makko kono ko ñalawma alarba ko ñande hen ngal jettiɗen galle makko ko geeji way ɗo garɗen ɗon saanga futuro no faandi yonde tan ɓe naaɗen galle o gasnen tawɗo omo salli on gasi salligaɗo omo seedna Allah o huccite e meɗen o gasi seednude Allah o wi o hucci e men o wi a dañi sens sa arano ɗo e ñalawma hannde ɗum moƴƴani ma taw on ñalawma mboɗo aadodiri e makko momi ar juurade mo kono ñalawma o fof mboɗo waɗa yah oto yah ha ɓooyi noon ɓernde foytino wi yomi yah nde o haali ngol ɗo konngol noon e no almudo waɗata ni tan mbi ɗum ko hiilaji seerenɓe jettoɗo godina Allah min juldi ɗon min bir ɗon ha kotolam yonti o waɗen tan duwaw jaami fawa hen balɗe seeɗa ta mboɗo leeli kadi to pikin ɗo sa pikin ɗo gonno télé ves hollami yomi sood kiloji 2 sukara mi addanamo kongo Cheikh Ahmed Tidiane Diop pinmi subaka jaami soodmi kiloji 3 nawon momi nde gaddanmi sukara on saka o ala ɗon caggal nde o nabbino to dow hadara to o tawi noon yimɓe no jooɗi mbuuso no jooɗi no ɓaggi sara makko ɗo o haɓɓini mbuuso o laari sukara o wi holmo addi ɗum baɗi ko goto ɗon no wiye Ceerno Ousmane Touré o wi ko Mouhamadou Siraji addi ɗum
wallahi kam wi kam Muhammad Siraji o wi ko dum kollane ga hanki jamma mbimi ala wana dum kollano hanki jamma o ko hanna wadde dum mbimi ala mi ala o wi so tawi a dañoyi timmitina ko heddi ko sey ko ni de woni ceerno de ko pitire ande maɗa ko ganda ka haalna ɗum haqqille men ɓernde men fuɗɗi men heɓidade ko ɗon noon hankadi min jebbilimi ko ɗon noon hankadi min pellitmi wondude oɗo gorko e hankadi ko heddi ko ɗon mboɗo hettima yeeso e namde ma en ɓeyi junade inchallah joni eyyi ɗum noon machallah liman meɗen ceerno meɗen Mouhamadou Siraji Diop a hettama yeyi gadda e juuɗe kalifo ko gila 2001 gila 2001 ha joni aɗani juuɗe kalifo hadema arde juuɗe kalifo holno gonnoɗa e juuɗe muɗum ha pasɗa e juuɗe kalifo e hol jilluji mbadduɗon ɗon e nder Dakar kono hajirat alhamdulillah en beltimo kadi e namdal ngal e haade men arde e juuɗe ceerno Ahmed Tidiane Diop gondi e jeyaɗo Allah goto e oɗon noon gondigo juutani no feewi e caggal ɗum noon konko on jeyaɗo Allah noon ko neɗɗo cuuɗiɗo mo heewɓe kadi ganda eyyi heewɓe ganda ɗum no tigi gondigam e makko ɓurani lebbi jeegom walla jeeɗi kono timmani kam hitande e on wiyete ko Maham Ka ko diwan no wiyeteno kadi Jolof ko toon hoɗi kono Allah wonnoma koɗo Kaolack ɗo dumunnaji ɗi gummitimi noon cilon e 89 e min gondi ɗon dumunna e caggal ɗum o waɗani kam duwaw o hebli kam noon wi kam yomi yaa Dakar e waɗani kam kadi ko tiiɗi e jaarunomi Dakar noon kadi wonko nawno kam toon kono goɗɗum tawti kam toon saha garmi toon e musidɗam e Mouhamadou Siraji Ly mi jeeya ɓoggel kono pinnama ngoni ko Madina Gounass e jaɓɓi kam gallo jaɓɓi kam bismi kam ɗo gummiɗon e galle he ha paggimi kono mbattumi liggade mi waɗi ɗum jeygu gueɗe kewɗe kam waɗi toon eyyi gueɗe kewɗe haade mi wattude wonduni e caggal ɗum dartimi almudagal ngal seeɗa nani banggal golle eyyi mi liggima kam mi yeehi to Sandaga to mi yeehi Colobane William Ponty to Gare Dakar to tabarakallah ɗi nokkuji fof waɗi hen ha 95 caggal ɗum kadi mi naati e usinaji mbaɗa men embauché nokku no wiyene Sodida e kala gandu Dakar nandi ɗum to wiyete société goto no wiye Plasticac e mi ligguini hen ma koɗo duuɓi 4 embauché kono caggal ɗum noon almudagal ngal noon folti e Allah waddi kam e jeyaɗo Allah goto ene wiye Yero Atoumane Demba Bocar limowo gande Taccio Assugaji e Allah waddi kam e muɗum kañum noon ɓeeltimin kañum kadi nehimin ferani min laawol hamin mbawi andude wone gueɗe hamin mbawi yidde gueɗe hamin mbawi noon yiide ko woni Cheikh Ahmed Tidiane Diop haqqillaji men ɓerɗe men jagga wawde wonde e muɗum on wiyete ko Yero Atoumane Demba Bocar limo gande Taccio Assugaji ko noon Bocar Hamdou Fara no wiyan noon mbiyamo sey ban on noon kadi o caggal ɗum noon ewa jiitindirɗen e Cheikh Ahmed Tidiane Diop gonduɗen e makko ko tabarakallah machallah jettini Allah no feewi wona ɗum ko banggal jilluji ɗi mbadduna e makko jilluji makko en mbaddani e makko jillu fof ina wawi wonde deftere jillu fof kadi ina wawi wonde tan yewtere huɓde so tawi ƴettama woodi yewtere nde ko fodde namdal noon namdora fo tan ko noon tan jaborte tongue hen fodde ko temps o wawata ƴettude fodde ko temps o wawata ƴettude ɗum ɗon ƴette hen kono Ceerno Ahmed Tidiane Diop kay jilluji makko ɓurɗi mawnude
jillu makko aywa njum 1988 kin koye jilluji makko ɓurɗe mawnude e jilluji caggal ɗum jilluji makko 2004 kiɗo kay koye jilluji makko ɓurɗe mawnude e nder Mauritanie o ko Sénégal o ko Mauritanie caggal ɗum jilluji kewɗi naatti hen kono ɗiɗo ɗiɗi noon ko kewite hen ko e ko waɗa hen ko e ko daña hen ko ɗum ɗon ma en jubbe hen ko fof pat seeɗa fodde eɗen mbati en mbawa yaade yeeso inchallah taala ko adi fof jillu makko mo waɗi 1988 on sahaa ni taw duuɓi makko capannayyi suwa to timmude kono mi hetti seeɗa sahaa noon wakko o e mbiwami no wuli hay huunde o daƴata kala ko yiima so jamulum o haalat sahaa wondiri e makko on sahaa weeɓani on sahaa noon Allah arsigiri ɗen ko ono wiyete ceerno Abdoulaye Fall on isin kasi en e woɓɓe ɓen Allah waddi noon ɓurno kadi ɓattade mum ɓurno kadi wonde mum nguɗo jillu kadi ko Abdoulaye Fall kadi Allah hokki chance yaade e makko ko feewi ko fof kadi koye mum ko feewi ko adi fof jillu ngu fuɗɗonde kankude kaalisi sabu ceerno ne heewi rentinde en ɗannade ñalawmaji ɓaleji ɗi mo heewi en rentinde ɗum ɗannade hen walla wadde hen kala hunde so dewgal mum kala ko jiɗɗa wadde aɗa yiɗi tan moƴƴirede hen aɗa ɗaɓɓa hen moƴƴere ya rento ñalawmaji manam ñalawmaji ɓaleji ɗi eɗen mbawi kadi fiksini kadi bandiraɓe hettiyankoɓe wonande gandunoɗo ɓeydo andude mo anda kadi anda ɗiɗo ñalawmaji ko poɗɗi rentede ko poɗɗe rentede no feewi holɗin ñalawmaji tati lewru joyi e kono noon so wiyama lewru ko lewru ɓaleɗo noon ñande tati lewru koko rentete ñande joyi lewru koko rentete sappo e tati koko rentete sappo e jeegom koko rentete nogas e goo koko rentete nogas e nayyi koko rentete nogas e joyi koko rentete e Allah cakkitiɗo e lewru kala lewru ɓaleɗo Allah mo ganduɗa cakkitiɗo oɗo Allah so ari hade o artoyde taw ko goɗɗo lewru ndu maayi oɗon Allah kadi ciyama e ñalawmaji ɓaleji ɗi ɗum woni jeetati ɗi ñalawmaji noon ceerno noon ina rentina en ɗum no feewi ɗannade hen e kala ko jiɗɗa wadde ñande ummoto noon Dakar umo yaha jum hawri koye ñalawma oɗo mo mbiyeten Allah ko ɗo cakkitide lewru Allah ɗo ɓalejo on saha noon ceerno Abdoulaye Fall wimo ceerno ni ande aɗa hewno wiide en min ndento ɗannade ñalawmaji ɓaleji ɗi te janggo ko Allah ɓalejo yo holno jaraten hen ceerno wiya ha mboɗa andi ñalawma ko ñalawma ɓalejo kono hammi andinma ko tom indu nenam ina weɗi hami andinma min ko gondumi ko kon ha ganda kam ko ɗum jinmi fama ko ɗum waɗi mbimi suttimi ñalawma ɓalejo e jehen hen kala ko woni hen noon kono lora kala ko woni hen ina bonna ma Allah dando en hen te ma en ɓamto hen ɓamtugol ngol ganduɗa en gonta jippade ha ila yawmiddin ko ɗum jinmi fama jinmi ko ha ganda kam ɗum waɗi suttimi oɗo ñalawma ɗannoɗen hen Abdoulaye Fall ne heewi noon laaci willat wima bisimilla ceerno samina waɗana min nani min jaaɓi ɓe pini subaka ɓe dawi saha wona hono ni wona koma yeehe garas ƴetti oto ono ko noon gueɗe ɗe fuɗɗoto ko seeɗa seeɗa yeehe garas ɓe ƴetti oto kadi ɓe dawi ɓe gari ha ɓenni Richard Toll ceerno Ahmad Tidiane Diop wi Abdoulaye Fall wiyay o so tawi en jeehi ha en paanima jum so en paandima tan tintinam kalna tan en natti ɓoddude eyyi misal tan no gari hankkadin haɓe ɓenni hankkadi tareji eɓe jaɓani leeraɓe en wima ceerno en natti woɗɗude ceerno bisimilla o woni ko omo waɗa
woni hen ha ɓe jetti garas oto o dari Cheikh Allah Fall wimo ceerno en jettimo o wi bisimilla ɓe jetti tan no heewi wadde ni e koyngal makko ñaamal ngal jippi o nokki e teppere makko ɗe o yetti leydi ɗo Ablaye Fall jagguɗo o wiye o Ablaye Fall weltino o weltini en Ablaye Fall weltino o noon ko neraɗo sallllahu alayhi wa sallam on woni basiran wa nasiran oɗon nde weltini en wi Ablaye wiye o ko enen poolata polgu wodani en ngol ɗo lawol e on saaha Ablaye Fall ene jogii kulol noon ene jogii ngoja ɗo fayto ko bandiko en te alamo ɓe donki jeddude tewmo andi noon ɗo yettude e ceerno hannde ceerno haala hunde gooto e bandiko en walla gooto e tan e yimɓe ɓe yedde ceerno homo fondi hunde fof omo ƴetti silama komo weli ɗum ha weli kala kalɗo ceerno ko fotani haalde omo anni huccidirde e muɗum o warando e mum konko ɗum woni anni e makko ceerno yo welto polgu wodani en o wi ha gandata noon polgu noon wodani en Ablaye Fall o wi eyi o wi so tawi joni en jettima galle tawata ko joom suuduma en tawata ɗum joom suuduma tawi ɗon ko jaltuɗo ɗum woni finde nde sen tawi mo ɗon tan ganda ko kalɗon ko ifirti nde ɓe ngari ɓe tawi kadi noon sohnajo ala ɗon ko jaltuɗo finde darima o wi wiyama kadi wuro ngo fof so teddini kam an so teddinani kam hade ya aɗa teddinde kam o ɗum wiyani ɗum ɗon polgu woni ya aɗa teddinde ɗum anda sa yeehi yimɓe e galle mum yeri ɓesmum wi holko woni ɗo ko eɗen mbawa teddinide ceerno wonko wonno ɗon ɓetto dammol e ngari ɓe mbi ceerno ɗum ɗo de ko battari ma ɗum ɗo ko hirani maɗa hirsa o wi Ablaye Fall laɓiki oto lawje ɗum laaɓi o waɗi ko waɗanno e laaɓi ko ɓe kirsi o wi laaɓi hino ɗe moddirni tan ɗise ɗum oɗo ñalawma kadi so yi ha waktu o yoni ma Allah addu kone hirse ha gummoɗen ɗo kono hirse mankata ɗo ko noon ɓe goori noon ɓe goori nde waɗi ko waɗanno dammol ngol hirsa laaɓi ki ɗisa e caali waktu mo dammol ngol hirsuno so yetti tan Allah addat dammol kirsugo sahaji ne woni ɗiɗi ina wona tati noɗi foti fof kañum fof kadi kirsati hay hunde hen ala ko woppete janggo kadi hon noon ɓe pimno wadde hon ko balɗe tati walla yontere ɓe goni ɗon lebbi ɗiɗi mankude ñalawma ɗon lebbi ɗiɗi mankude ɓe mbaɗi ɗum ɗon e nder ndu ɗon noon e ɗiɗo lebbi ɗiɗi hunde fof waɗama ɗon hunde fof dañama ɗon e teddugal ha ñalawma en hande ina haalte eɗen mbawi suttade hen seeɗa ko heddi ko kadi haadi wona namde ina e jeese meɗen e on saaha kadi mbawen jokkude namde gonɗe ƴefte ga adi fof ɓeɓe pini subaka ɓe yeehi bamule ɓe juuroyi ɓe yeehi hôpital ɓe sapri eɓe cawlini ñawɓe ɓe juuroyi anduɓe ɓe gasi ɓe jotti e on saaha noon woodi ko kiwi ɗon ɗum ko kadi ko karama mawɗo mona haalte ha ñalawmen hante hendu waɗeru coy ɓaleru kurum waɗi ha ganda neɗɗo ni so waɗini jungo mi yiyata ɗum jamaji ina jeyna gadde sadakuji mbaɗe sadakuji ni enene hendu ina ɓeydo gueɗɗe ɓeydo niɗɗitte e nder hen ceero noddi Ablaye Fall mi Ablaye somi lilima to jumaɗo maya o wi wallahi o wi jaaha mbiya jeynowo o wi ko wiyata gadde sadakuji ma hendu dappo o wi ɗum dattinta hendu ndu mbiyaɓe ceerno Ahmad Tidiane Diop wi dattinta hendu ndu ko goto foof yo naaɗo e galle goɗɗo o ɓe jerlodire ɓe jafodire ko wone nder ɓerɗo ko iwo so wona ɗum nduɗo hendu ƴewata ɗon so ɓe naatide gal ɓe jarlori ɓe ñaafi joni hendu dorto aɗa wawi no Ablaye wallahi Ablaye Fall ummi e nder hendu ina wadde ha yetti konko jeynowo o wi noon wi bandiraɓe ceerno Ahmad Tidiane Diop ina jippi gallam wi sadakuji ɗi mbiyete sadakuji wawa dartude hendu ndu ko goto foof yo naat e bandum goto foof yo naat e galle kuddima yerlodire yafude hendu ndu darto so ɗum waɗaka hendu wona ko ɗa darto on ne yeyni nde yeyni ha gasni konngol ngol hay goto nanira konngol ngol jam
go fof naati oɗon jarlo oɗon jaafo oɗon jarlo jaafo hankadi ini tout so ha goto wati yiɗo hoore mum ha hunde deji ko ɗon noon hankadi no bowɗi fuɗɗi fusti sabbodi hankadi yimɓe ne ngara on sa noon ko mbimami ko so tawi o soynimama aɗa ara tan eywa kala ko woni e ma yoto ko jaam o haalat kaali ɗo ñande won yaadol gonto yo Sadio Payta on noon on saaha Allah no wurtima e ceerno Allah no wurtima e ceerno gurte kawnide kulɓineji on saaha konko Sadio noon amo won windatno inde Allah nde noon hankadi gonɗo tolni e makko konko inde Allah nde woodi no waɗata mo holno waɗata mo hillugo waddemo ko balngol ngol ngana balngol kaamnigol way kono siibani do faali ceerno wiimo Sadio Hayda wiima o wi mbata a wayri to ceerno ma o wi wallahi ceerno no wayri toon o wi almudo wayrata ceerno mum almudo wota wayra ceerno mum almudo kala no wayri ceerno mum so rena tan wooda ko jole e muɗum o wi noon wonko tine e ma an tinanɗo e hoore maɗa o wi won balngol nan e ma ɓuri lubde jiiɗo ala ko waɗi ɗum sona inde Allah ni birtata nde kañum waɗmani min Sadio Hayda kañum tinani balngol tinata ɗum wi ceerno hol o wi inde Allah ni birdata nde kañum waɗma noon woni jeddude seeɗa no hollen inde Allah o wi inde Allah ne mi andamino kono momi haalne adada o noy o wi birdata adada o ko ujunnaje 4 e temen 4 e capanɗe 4 e 4 ina woodi wallahi saddakta ceerno o wi ko nden inde waɗma noon ko a wayri to ceerno ma o ruttito ceerno ma kalna ɗum o wattuma e laawol o ceerno ko Allah ina woodi o wi wadde min so tawi mi naatti suudam mi lelino min e joom suudam o joom suudam holla tan so caggal kadi so holli kam caggal jettor kadi tekkere walla misoo muɗum sukka ɗum e kine muɗum deke min mi annda defe ko ɗum ɗo o fini subaka o dawani noon ñande idi ceerno Adama Gaye ko on wonno ceerno makko on hokkimo sirru o haalni ɗum sirru o no yaari o haalni ɗum no ceerno wiiri ni o welti hen no feewi konko ceerno Adama Gaye o wi sa yeehi mbiyamo min ceerno Adama Gaye mi watti ɗum e juurngo makko konko jiiɗo ɗum e ma ha o faami ɗum o haalnuma ɗum sa yeehi mbiya mi watti ɗum e junngo makko kala no feewi to yo moƴƴitin ɗum mi hokkimo hen yamirode ɗum ɗon keewiɗen ɗum ɗo e gueɗe goɗɗe ɗum koye jilluji jom jeeya en jubbat tan ɓe mbi eɗen ndewa tan wonma won namde goɗɗe ɗe mbawata hejje hen saabu kadi won kadi ko jiɗɗen hen namnude inchallah e jewte meɗen jawtude won kadi ko jinnoɗen hen kadi sarhinde inchallah taala e ala kulli haali ɓe goni ɗon nde ɓe goni ɗon eko daña ɗon ko eko waɗa ko nde Sadio arti haalnimo noon wimo de ceerno Adama wi watti ɗum e juuɗe maɗa ceerno ƴetti fof o watti hen o wonti normal ha nde urti e cewmi konko Sadio Kayta Allah newnani en jindire makko wona goho wona ɗiɗi wona tati kono kala nde o yi ceerno o wiyata ko nafoore mere ɗum kam ɗum woni konngol makko gadduno e ceerno ɗum woni konngol makko certifiqué ceerno ceertoɗo godini Allah o ummiti ɗon noon o fayi Richard Toll omo fayi Nouakchott 88 ha joni nde o ari ha ɗo Richard Toll ɗo o waali ɗon jamma noon le 27 février 1988 o hokka oɗo duwaw noon woni duwaw polgu oɗo duwaw woni duwaw mo ganduɗa mo o jogiti gila e ñalal men on faade ñalal men hande ko oɗo duwaw o jogiti kala ko jogino e dowuji o wiya yo woppu yo jaɓe oɗo duwaw holi on duwaw o wimo ya Allah yurmo en yaafo en yaafo en dendagal bakkutuji men mawɗi e toɓoji bakkutuji e tinden mbaɗɗen ɗin tinani mbaɗɗen ɗi teyɗen mbaɗɗen ɗin teyani mbaɗɗen ɗi mbaɗɗen eɗin bannuɗen eɗin bannuɗen fof yo Allah yurmo en yaafo Allah no wawi ɗum Allah no hatta ɗum yo Allah waɗum sabu rasul sallallahu alaihi wasallam yo Allah yurmo en yaafo yiɓɓe men yaafo añɓe men yaafo julɓe yaafo heeterɓe yaafo yimɓe yaafo jinneji yaafo bindal nde fof Allah ina wawi ɗum Allah no hatta ɗum yo Allah waɗum sabu rasul sallallahu alaihi wasallam yo Allah hokku en yiɗnirde sabi Allah gondiren sabi Allah ballodiren sabi Allah
ha Allah tawene hen eten ji ko wona Allah woto ko yi en ko wona Allah eten nan ko wona Allah woto ko nani en ko wona Allah eten dañ ko wona Allah woto ko dañen ko wona Allah yo Allah andina hoore mum yo Allah andina koye men woto Allah hollu en koye men yo Allah ñikke feeru ɓamto diina l'islam yo Allah ɓamto deftere Allah nde ɓamto sunna Muhammad ɓamto lawol Cheikh Ahmad Tidiane e dow laabi ɗi fof yo Allah waɗe almu Tidiane en koɓe soɗen mbela seɗen netta yo Allah wurtu en wadda ko ɗafata yo Allah tuur en sura ayyibaji men woto Allah nangire no mbaɗen ni yo Allah nangire yurmene mum nangiren sabu rasul sallallahu alaihi wasallam yo Allah itte ɓerde men nde anje añande yo Allah waɗe ɓerde men yidde e yiɗande bi jaahi ande sallallahu alaihi wasallam yo Allah rendina renen mofo en ɗo seyɗade bonno ɗo yitata en o wiya jaggo oɗo duwa kala baɗɗomo caggal hande kala baɗɗomo eɗo wawi wonde fof ko min Allah ko min waddete e muɗum o jagge oɗo duwa eɗen gandi oɗo duwa kam ala ko woppi oɗo duwa ala ɗaccaɗo giɗo ɗaccaka hen gaña ɗaccaka hen ɓadiɗo goɗɗitiɗo neɗɗo jinne binderde fof duwani hen kadi o duwa ko duwa lazim da'iman gila 88 faade ñalon men hande kala waktu ina duwe e kala ɗo teeli kadi omo telde jomiraɗo mo duwa oɗo duwa wadde o ko sawani tagorde nde e moƴƴere ko sawani tagorde e yurmede ko sawani tagorde nde kadi e teddugal ɗum ko Allah yettumo ɓerde makko yo Allah yettumo ɓerde makko ɗum wadde wayno wayni alhamdulillahi rabbil alamin o duwa hokka ɗum 88 on saha noon o yawti oɗo duwa nde fuɗɗi nde dille kewɗe mbaɗi hen dille kewɗe dilli sabu woodi ceernajo goto ɓe haadi ko taari eɗen mbawi tan e ñamlade inde nde e mbawi ñamlade inde kono en mbawi haalde noon gollal ngal o tawi ceerno saaha goto ina duwo yo Allah yurma en yaafo yiɓɓe men yaafo an men yaafo julɓe yaafo heferɓe tan on saha noon um wone keñe seeɗa um wone lawol kono ngol konngol noon ronki deeje e haqqille makko ronki deeje e haqqille makko o wi ɗum ɗo kam alay saago o namɗo toon sabu Allah ko huuɗi keefeero duwonede holno neɗɗo duwonto keefeer to keefe fota duwonede e o wuufi nden wuufe noon o yeehi Fuuta o watton dumunna o arti ala ko addimo sona hujindude e ceerno e oɗo duwaw o yetti o wi ceerno mi ari ñanden mi ari ɗo tawi aɗa duwo mboɗo heñi duwa namtadem kono noon oɗo duwa mo duwatoɗa o Allah huuɗi heetereɓe an a duwono he holto pawɗa ɗum ceerno bisimilla momi hokke dalil joni momi hokke dalil o wimo ko adi fof holto dawɗa hande o wi dawmi hande ko jum o wi e jum o wi ko toon kaccitimi o jurɗa ɗo tisbaro o wi hol waɗɓe ɗum ko adduma ko koyɗe walla hol ɗum o wi ala ko oto o wi hol fewnum otoji o wi ko tumakoɓe o wi ɓen potani duwone oɗon nema o wi hanke haade mobilaji kewɗe hanke haade mobilaji guittede dañede haade yiyede o wi eyyi o wi nden so tawi neɗɗo a ummimo Fuuta aɗa ara Dakar no foti balɗe mbaɗata hen o so tawi ko sembulinɓe ene mbaɗa balɗe sappuji ha balɗe sappo e tati eyyi so tawi ɗi sembulino en kay ene mbawi yaade ha yonta ha jontiɗiɗi pawɗe e lawol o wi oɗo nemo noon waɗami yo mbete ɓen potani duwonede o fuɗɗi noon teccid seeɗa goni hen ɓe goni hen o wi hande o wi wuuro moon mbeɗa woppi ɗum pewno mbawɗo fewnu toon meslam ɓeɗo no mbawi fewnande oɗo nema eɗen nemoɗo ɓe potani duwonade sabu duuji men e mabɓe ɗum wattata ɓe tuuba ɓe gara ɓe jante meɗen ɓe ɓeyde l'islam ko duwontuɗen ɗo fof ɗum wonata sababu so jaɓama e meɗen ɓe tuuba ɓe garta ɓe jante e meɗen moƴƴere ɓeydo hewde o wi hande fo raɓɓiɗinade o wi an hande koreji men foof jeehi France jeehi Amérique holko jiiloy toon o wi hande so France hande so bomba yani toon eɗen ndeeƴa o wi ala en ndeeƴa o wi hata en ndeeƴa o ɓesguli men nan toon o wi ɓesguli men ɗo holko jiiloyto toon ko Allah jiiloyi ala o wi holko jowi kalisaji hol jogui kalisaji o wi ko kamɓe o wi en patande wonade kasi ɓesguli men no fof nan toon o wi ha joni heddi tawde histoire tawde mon koye arɓe addanta tan paw dalil ɗum koko mbaɗa fawde jungo ma ko tan ha joni ceerno wimo joni janganan fatiha o jangi fatiha o wisbillahi min shaitan rajim bismillahir rahmanir rahim
alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shadi badasbe odat o yimo ko wi on ko ihdina sirata o wi oɗo ihdina ko an e holi on ko an e holi on ihdina oɗo ko an e holi on nde wonno noon oɗon jeyaɗal ko jeyaɗal mawɗo to neɗɗo Allah ne ceerno Oumar Sall mi haala inde de ko taarif o wi ko jeyaɗal mawɗo ko jeyaɗal moƴƴo komo ceerno tan o wi oɗo ihdina oɗo ihdina ko an e holi on kono ceerno mo o deeƴo o wiide ceerno ɗum ɗo o inna lo wi la ilaha illallah ceerno ɗum ɗo ko ɗum hikma o wi aɗa andi kam hikma ina woodi o wi wallahi hikma ɗo woodi o waɗi hikma woodi kadi neɗɗo yaɗanta kala ko anda yeeha wan ɗum majjere o no totti ceerno singo wima ceerno mi jaɓi caggal ɗum en mbadde ko heewi ɗum kadi heƴataɗo heƴataɗo hen ɗum ko jillu makko e Sénégal inchallah kadi mi tattin ɗo ma en ngalo e jilluji makko Mauritanie inchallah eyyi ɗum noon ceerno Mamadou Siradio Seydi Anne a weltanama kadi jaggude ma mbaɗi fayida e jilluji ɗi kadi ko daña hen ko ɗiɗo kalisaji ɗi mbaddeɗa taw kadi ko an woni seede beele namdi ko hol gadiɗo e ceerno kadi onon kadi wondunoɓe e ceerno ha jaade mumen jilluji ɗe est ce que woni mumen ruttiɓe jomumen walla ala so won heddiɓe hol kamɓe heddiɓe ɓe hol gadiɗo arde e ceerno eyyi mbeɗa namdi kadi hol dokkuɗo ceerno wirdu hol baɗɗo ceerno mum qaddam ha ceerno watti rokkude wirdu watti wadde muqaddam en hol jamirɗo ceerno eyi ɗum noon namdal e dow ma ceerno Mouhamadou Siradio mi yi kadi format ngo Baynes nan ɗon Baynes koye seeɗa ma ɓe jeeya walla ala hajaratu alhamdulillahi rabbil alamin e mbiɗa ceerno Mouhamadou Siradio Anne e ko Diop e waɗanimi ko noon kadi kadi pour so a yi nustima ɗum tan o ceerno Siradio Anne kadi machallah gonɗuɗo e ceerno Ahmad Tidiani Ba hande mo ganduɗa ɓurɓe ɓattade fof ina jeeya hen oɗo Mouhamadou Siradio Anne min gondi duuɓi jeegom walla ha duuɓi jeeɗiɗi ko min e makko kadi mbaddi Allah wal tafsir inchallah ko musidɗo no feewi ɓurdaɗo tabarakallah jokkodiraɗo tabarakallah machallah e lappi ko almuɗo gadiɗe e ceerno heewide en afa makko to banggal almuɓe Ousmane Sy Filka Sy Ousiyaye ko o woni afa makko oɗo jaɓimo gila omo jubba ceerno artan e ceernagal mum kono ceernagal ngal o joñigal on saaha wonko o tenkata wonko o yiiloto Pulaar noon ina heewide so boddi yiɗi saamolende suuɗo on saaha noon hedde e cuuɗogol o abbiti to banggal leɗɗe salali Mouhammad walali Mouhammad nden fof kadi eɗen gandi on banggue kadi so nayirima toon cikkata mata ko toon tan bawal ngal hetti nono konko ballal Allah konko ballal Allah e kala ko naati o daña hen woni kala ko naati kadi o dañere hen kadi inde on saaha noon omo suudi o jubbat condi o jubbat salali Mouhammad hay firtani andiranimo noon on saaha kadi hay jubbugol ngol nde fuɗɗo annidirde nde firta on saaha jogui ko hoddu mum ene yaaha e moƴƴuɓe ina hoɗa saaha ko ara e makko o welto e gueɗe filka o itta condi o wiyama sa yeehi mbaɗirani sa waɗi kadi ma dañi ma yini so filka yeehi no wirunomi ni o wiira noon walla ko ɓuri noon hankkadi filka noon watti kala ɗo yeehi koɗo makko ɗo attata so min gowodiri tan yidde natat so yidde naati tan ko waɗade natat hankkadi yakaruji ene mawna ha ɓooyi noon filta noon ko malaɗo ko jeɗaɗo andi noon o gon goɗɗum ko wondi
ƴetti hoore mum hokki ɗum ceerno gila noon ceerno so ara feññude ceernagal ngal kono so nder makko to o jaɓi ceerno o hokki ceerno hoore makko ceerno jaɓani ɗum aɗa jaha ha yettiɗo ko ɗum waɗi silkane dañi e ceerno gueɗal omo dañde makko gueɗal ngal ngannduɗa ngal hay goto meeɗa dañde ngal hay goto kadi yogarani dañde ha ila yawmi din ɗum ko silkaji oɗon afo woni ceerno ñande woni halwaji makko ɗi ñande o hokke ngal ɗo dokkal seede muɗum ko silka to birnal jaaɓe Allah kala kono mbaɗa to banggal anniyankagal ma mbaɗa seedan faagal e oɗon saaha noon konko silka ina woni gurjan bertoro ceerno Ahmad Tidiane Diop ina woni noon caaro e minam de noddi ruuhu silka si wi usma si usi ay silka si o ngo sawtu nguɗo ala fof mo nanani sawtu ngu hay goto nani sowra silka kala ɗo leegol wonno e ɓandu makko nani sawto ko noon Allah goɗi silka yeehi mawti ɗum ɗon wadde mbimi noon silka ngal ɗo dokkal e ngal ɗo seedan faagal ko silka hawri hen yettorde wadde noon banggal afo ko silka woni afo caggal ɗum rewi hen ko Abdoulaye Tall o woni e nder halwaji makko ɗi o natanno halwaji ɗi ko Abdoulaye Tall woni denowo kañum Allah arjigini ɗum ɗon Allah arjigini ɗum dañi e ceerno hayno ko ngannduɗa ko weeɓani hebde konko Abdoulaye Tall aɗa andi mo ni caggal ɗon Abdoulaye Tall e ko Alpha Diop on woni eɗen mbawide dembajo o ko noon ɗum rewi on saaha noon ko saahaji ɗoyɗi silka e ceerno motiki ngandidir ko hedde 1973 aɗen wona joni wa tabarakallah ha ñala men hannde silka ina e junngo makko ina heddi e yamiron makko noon e kadi Abdoulaye Tall tabarakallah machallah e amma noon to banggal jilluji ɗi e jilluji makko to banggal Sénégal e Mauritanie e to banggal Mauritanie jilluji makko o ɓew yaadi hen no heewi kadi ɓe mbawi hen tan subtade e ko heddi ko fa tabarakallah machallah ina saɓori won yaaɓe kono won heddiɓe kadi no feewi won yaaɓe e jillu makko Mauritanie so Allah jaɓi en gar hen joni jilluji makko Mauritanie ina ɓuuri mawnude e jilluji ɗi e 2004 on saaha ni gonko kawruɗa hen an hoore maɗa nga kawɗa hen wonko kawɗa hen wonko jiiɗa hen an haajara ko e tabarakallah jettoɗo godini Allah e ardino noon lappol ngol ko président si sada e yurmede Allah wone makko on arti noon lappol ngol to banggal convaji ɗi e ñande o ceerno ummoto noon ɗum ɗo lappol kawnigol fuɗɗorde e wortode fof ko hunde hawni sabu ñande yimɓe gummotoɗo ene jaaha lappol kadi on saaha koye ndungu hankadi ina asamano so toɓani hande tan toɓa janggo ko ɗon tan hankadi yimɓe goni man tan waɗi signal hankadi ndungu naati heddi tan ko holde toɓata kadi ina foti yaade lappol waɗama ha gasi e mbimo ceerno hankadi ndungu de o wi mi ñaaguima Allah o wi o wi lappol meɗen fuɗɗoto ene ko wendi ha ɗoyto ko duungel e nder hen noon guure noon mbaɗama hen programme fodde guure nogas e goo wuuro ɗe ñallete ɗe kiire ɗe mbaale ko noon waɗete kono mi ñaaguima Allah subahanahu wa taala ñande gummiɗen ɗo ha jettuɗen duungel ɗo lappol men haɗata mi ñaaguima Allah jaɓani kam toɓɓere waajere jippata ko leydi ha lappol men ɗum timma inchallah taala ka yimɓe tini subaka ndawi jeeyi ñallo e wendi ɗo mum ko kewi ɗon ko taari en ndiwat ɗon tan ko fewno ɗon e kono ala kulle haali yeehi ha jamma asamano ƴiwni rendini hendu hankkadi fuɗi wirde baade hankkadi no ene heblo fuɗɗi wadde baade seeɗa on saaha noon ceerno naatti mimi wiide ɗum ɗo de wone lappol men ngol won hen ɓe ngannduɗa enen dirda ladi ko ɗum woni sababu waajere men mbiyen
baɗo ko heewani wonɓe golluɗen e meɗen enen dirda ladi ko ɗum woni sababu ko ɗiɗo noon ɗiɗo goto e maɓɓe wirdi ko ɗum woni sababu hen goto wiyete ko Mouhamadou Siraji oɗo woni oɗo mo kalta e moɗon walla ceerno Khalil Dia ɓeɗo ɗiɗo nde o woni to nde ceerno to woni to jippinimo to minen amin godi so jippude men ga e nder kattande Allah o ari e goto fof o tawi noon ko ceerno Khalil Dia o kañum jaggi inde Allah nde ina wirta o haltini ɗum ha halti fof pikkuru so affaire o darti yi wonde darti wonti wonno wonele no woyi gotte laɗi ko ndiyam namɗoto laɗi yaade koye ndiyam so minni tan sendena ko wami innata en ɗo e komi ñaaguiɗo Allah on saaha noon yimɓe mbaali ɗon pini subaka on saaha ni konko oɗo président are makko wimo ceerno asmano de ko hoƴƴiwno asmano ko hoƴƴiwno te ɗo so tawi en toɓama ɗo sendena ko ɗon duumeten ceerno wimo ko jaam tan komi ñaaguiɗo Allah hay hunde ala ko sewal sowna jaam inchallah taala wala ɗon ha yeedu finance men ɗanni tawi mbaji ɗenni tawi dawlel ɗo dawlel ɗo kadi dartoɗen ɗon kadi seeɗa e kono no tari wona fof haadete ɗon kadi ñalla waala nde yi han kadi ha hiiri yimɓe wuuro ngo mbi a ceerno ɗo wona nokku mo ganduɗa baaleteɗo wona nokku baaleteɗo ko way noon joni noon aywa e nder nokku he wonko haala hen mi awa mbi onon mbaɗɗon programme ko walde ɗo président wi aha o wi ɗo de kala ceernajo mawɗo nanaɗo waali ɗo heewani moƴƴude e muɗum sino ko sago noon eywa kalno ɗum jetti noon haalata ceerno ƴeewon sowjude feere no waɗira ƴeewon e nder programme uji moɗon soɓe kaali ɗum président ari président sisade ari haalni haalata ceerno wimo aywa joni onon joni e nder programme mo programme mbaɗɗon programme ko walde ɗo walla ñalluɗo wi aha ɗo waɗa programme ko walde wi haade mbaɗɗen ko programme walde walla ndu hay hunde waylata ten ade en mbalatta na Allah ñawdi fof on saaha noon kamɓe noon ɓe kiiriɗo waɗa hirde ha hiiri yimɓe lewi kamɓe noon hankkadi aɓe mbaali so finama subaka ko maade deytali yimɓe juule salatu mummiti jama tan ɓe gari ɓe goɗe namnade président mbino ceerno woni ɓe mbi ceerno nder koto on jima ko wiye ko mbi ala min cuwatoɓe ɓe cikkanoma taw noon wonko fewi kala balno ɗon moƴƴani e muɗum ɗo ɓe kaaloɗo tan ha ceerno yalti ene jogui ko salmude noon ha sali ɓes wiɓe alhamdulillahi rabbil alamina nde ɗo ene ubbere ɗum ɗo ko wonno ko iwi so wonta wadde ha ila yawmiddin ɗum kadi koye muɗo lappol dañata alhamdulillah rabbil lappol ngol ene heewi ɓuure dañade hen ene heewi ko daña hen yettode goɗɗi Allah ko noon rewra ha yettoya duñel ñande yetta duñel kadi ñalla toon ha hiiri ñande hen yimɓe wuuro ngo ɗaɓɓiti yo waal ɗon ha weto fuɗɗo dawde ko andini ɓe noon konko no yiiɗa sirtude aadi ko gadodirnoɗo e Allah kala ɗo yetti duñel hankkadi noon yo toɓo top saabu won ko heewi ko tagore Allah ganduɗa yowiti ko e toɓo toɓo ngo won hatujimɓe hen ko wona enen so waali ɗo hande tan so renaki ko ɗo min duumata sabu ko ɗo addirno e Allah hankkadi so yettimo ɗo hankkadi yo toɓo ngo jippo ɓe ɗaɓɓi ceerno wiɓe alaji min jafuɗe kam tan mi wawa hankkadi oɗo haqqe mi wawa ɗum gaddade jafuɗe kam tan on saaha noon mawɗo wuuro ngo almami o wiɓe ceerno Mouhammad Saydou haalin ka haala o wi aha goto foof e saaha mum goto e jamanu mum kono min ko kaldunomi e Allah ko Allah jaɓani kam somi waali wa hande so ñalgo on ko wami ittata min ɗo te ko auto ji min gaddi ko auto ji amen e auto ji jamen ɗum noon gotte tan min jaha yimɓe gokki noon emin garti ñande hen min mbalti hayre mbal waali ko tobde weeti ko tobde caggal ɗum hayre mbal min mbaɗi ɗum balɗe ɗiɗi min donti dañde lawol no min jaltiri ɗum koye lappol
2004 daña ko adi ɗum kadi e nder laffol ngo min yetti doñel yimɓe wuro ngo ndendi mbiɓe ceerno maaya amen gonen ɗiɗo duuɓi ɗiɗi mbimi wona min jiyata min jiiɗi ko ñagonɗa min e maaya amen ngo e fala amen ngo bata amin mbawa dañi ko min ndeɗi e ceerno wiɓe ƴeewe suppere taw ko ranere tal ene waɗa hippol mo jeerno ha to hakkude maayo to ñeɗon ndiyam gaddon ɓe mbaɗi ɗum ɗon gaddi ndiyam ɗam ceerno yetti noon ƴetti ndiyam ɗam fawi ɗum e hakkude dentol ngal wi ko nanon rewɓe ɓe e chauffeur eɓe arɓe ngo fof yo wonko janggi succe hen ha gasa konko waɗa ko waɗat ko nde waɗi ko waɗano konko ceerno ha gasa o duwi o ƴette ndiyam ɗam jan ha to ñande ɗon battano ɗum so Allah jaaɓi ɗo e balɗe tati dokkumi on mo on ndi changement e maayo mon ngo ma liɗɗi mbattu feende e nder ɗum ɗa so tawi ɗum waɗani ganno wona min arnoɗo yettode godini Allah ɗin liɗɗi noon tawi min ko naltot saabu ndo yetti naltot baɗe tati liɗɗi kewi ɓe gawi liɗɗi ha moƴƴi ɓe mbaɗi hen glace ɓe mbaɗi e kees ɓe gaddi mo ha to naltoɗo ɗum kadi fof koye 2004 daña e ene heewi en fangat tan yettode godini Allah alhamdulillah rabbil alamin a namdinoma e to banggal hol dokkuɗo ceerno laawol tijani ceerno hokki ɗum laawol hokkimo laawol ko Chérif Hamidou ko on hokkimo laawol tijani caggal ɗum noon seere ɓe heeɓe no waɗiteni ewa kesɗitina dokka mbaɗa hen ijase mum kono Chérif Hamidou noon ko on hokkimo laawol tijani ko Chérif Hamidou kadi waɗimo muqaddam ko Chérif Hamidou kadi ali waddemo khalifa e nder laawol tijani caggal ɗum noon e jokkodiral makko ceerno Saïdou Nourou onne kadi waɗimo khalifa waɗimo muqaddam ko noonne kadi jokkodiral makko ceerno Alhaji Mouhammad Saïd radiyallahu taala anhu onne kadi waɗi muqaddam waɗimo khalifa ko noonne kadi jokkodiral makko Cheikh Ibrahima Niass kadi onne kadi ɗum kadi onne kadi waɗimo khalifa waɗimo muqaddam e nder ɗariqati tijaniya ceerno Oumar Sall onne kadi ko tabarakallah waɗimo kadi muqaddam waɗimo khalifa omo heewi ijasuji ɗo jokkodiri noonne ceerno Mamma Aw en ceerno Adama Gaye en awa ceerno yero moƴƴo en ene wayno leydi kala hen mo jokkodiri yiye gollal ngal yiye kadi anniyo yiye himme o e on saaha wawa waɗandemo ijaz jokkudemo janggo e jaam kala ko dañi to Allah tan taw ina wawa naftorade ruuhu o tabarakallah machallah ko ni ɗum wayi adi hokkimo laawol tijani ko Chérif Hamidou ko on hokkimo laawol kadi noon kala ceerɗo mo jiiɗa mbarkinoɗa ɗum effectivement waɗa hen yamirore muɗum e moƴƴere nde wonno ene moƴƴere ne yaaju moƴƴere kadi ne caggal ɗum noon eɗen jiiɗi kadi wadde rectifié kadi seeɗa ko banggal temedde nayyi nde ceerno natata halwade ko temedde nayyi wonno wona temedde jeegom ko temedde nayyi ko tabarakallah temedde nayyi kadi ko seefa e jettene jettuno Hammad Diop sabu sa fof no walla en so wiyama temedde nayyi no foti ande temedde nayyi ko holi on kaali gel ko ɗum uguya walla ko ɗum seefa walla ko ɗum kaalitaji goɗɗi e temedde nayyi ɗi ko ɗum seefa e kaali o kadi nde rokkimo nde kadi o tottumo tan konko ko waɗanno waɗi o totti ɗum sohnajo kañum rewde fiine muɗum tabarakallah machallah eyyi ɗum noon machallah ceerno Mouhamadou Siraji gonnoɗen koye hettade oɗo kalifa jiyaɗo Allah oɗo so tawi en kiiriɗo haalde mbeɗa andi en gasnata mataw kono mbiɗa ni tan en jubbat hen ko yiiɗa haaldede ko ne heewi kadi en kettima machallah ari ni en kadi ha gummugol makko Sénégal faademo Mauritanie ɗon noon enen jiiɗi andude holɓe o ardi Mauritanie holɓe ummidi toon e holko ittimo toon en namdinoma ngal namdal en keɓani jabbude ko ittimo Sénégal o ara o jooɗo Mauritanie nde o ari nde kadi hol jaɓɓiɓe noon hol gonɗo ɗon jaatigo makko e nder Nouakchott hade meɗen a arini en ni jilluji
julluji ceerno kadi arini en kadi e namdal ngal namdinma wonde hol dokkude ceerno wirdu hol baɗa ɗum gadda mbiɗa ko Sarif Hamid hokkimo wirdu waɗimo gaddam waɗimo kalif général e Alhaji Saydou Nour Tall on kadi waɗimo kalif waɗimo muqaddam e ceerno Baye Niass waɗimo kalif waɗimo muqaddam fermɓe mbalintidde ɗen dal en ɗaɓɓitkinto ɗo tan joni noon ndew ari ha Nouakchott hol gonɗo ɗon jaatigi makko e holmo ardi ɗon sono Hajiratu eywa gargol ceerno leydi Mauritanie ceerno ardol muɗum leydi Mauritanie ko yamirore wona omo ummino hoore makko ko gumminaɗo e yamirore Allah e neraɗo muɗum ko ɓen gumminimo yo ar leydi Mauritanie sabu won heeɓe jiɗino o ara kono kala nde ngari o wi ko yamirore nde tan arani so ari tan momi ar ko wayno maccoli ɗum ko e jaatigueɓe makko jeyno maccoli ko e jaatigueɓe makko nde wonno ɓe gollidi kadi yi gueɗal makko saaha foof noon woode ɗaɓɓiɓe ceerno yo ar leydi Mauritanie kono ceerno wi momi ar neldemo pasuji e on saaha e kono noon konko ko yamirore nawatamo ko yamirore jiɗɗintamo e ha 2001 no mbirumami ni yamirore nde noon ari o felliti ummade omo ara nde o arata omo hebla noon zahir e batin omo hebla nder e bowal so en naati e nder yewtere ma andu oɗo wona omo addi hoore makko ala oɗo ko feblaɗo nden heblande yahata ha ñalo men hande ha ekkitiri men ɗo hande jettoɗo godini Allah ko ñalawma aset ina hawri 17 mawnum yaawa 17 mawnum yaawa ko ñali hen o ari leydi Mauritanie to wiyete Nouakchott ina hawri noon e lewru tubakoɓe lewru wiyetede octobre nduɗo lewru ndu gonɗen ina hawri jeenayi 9 octobre 2001 ko ñande hen o ummi toon o ummidi toon e yaadiɓe makko almuɓe makko e yamiron ɓen o arti holi on ko Abdoulaye Fall goɗɗo o ko ceerno Moussa Ba goɗɗo o ko oɗo kaldomo ceerno Mouhammad Sira Diop ko ɓeeɗo tato yentude e makko ɓe ngoni nayi ko ɓeeɗo o arti leydi Mauritanie tawi se Allah e ngol ɗo laawol tawi se Allah noon e ngol ɗo laawol ngol fof komo tawi nde o yetti ɗo ko ino so o naati galle jaati ko hakkude futuro e geeƴe futuro juulama geeƴe suwato wiyata ko nde on yetti galle jaati mum jaatigi makko no wiyete ko Aboubacry Diallo kono noon ina ɓuri andirede Salel Diallo ko kaw makko hen banggue ko banggal asko ɓe meeɗa yinde ɓe meeɗa amandirde o oɗo o gorko o jitti nde o naati galle on wimo bisimilla o wimo noon jaati ko yeey jiɗu noon ko kettoɗa yimmi noon ko keɓɗa min ko yamirore addi kam ko dow yettide tan ni fotani ha ɓuuɓ komi gaddaɗo yomi ar mi heɓɓito leñol ngol ko ngol diggol hangol yetti ɗakket seɓe jaɗi mi ara mi wallodir e maɓɓe an noon holko jaɓitumami jinmi ko nguma jinmi ko paaɗa jinmi ko gofɗa jooɗoɗa ɗo ma aduna fof tawi ɗo e oɗo galle ko ni o wi Baba Salel taw wimo bisimilla min nanimi jaɓi hanke ko min wonno joom galle kono hande noon ko an woni joom galle mi yalti bawol galle ko an jogui yamirol ngol konngol noon ha joni heddi kala kono dille e galle he
kala kono waɗa e galle he fof ko ceerno Jom Tijanirooɓe taw ina woni almudo ina woni jaatigi ina ruttu kadi wonti jinnaaɗo ha Allah waɗi ɗum ko waɗen ɗum ko hannde e ngal ɗo dental machallah tabarakallah ko oɗo gorko o jippi Aboubacry ɗo noon so tawi a dañi yiyande seeɗa a jangi seeɗa ma taw noon ko hanki tan woni hannde sabu nelaɗo sallah sallam nde ummi Makka seri fay Madina nde ari nde jippi ko ɗo ɓuri hol jaatigi makko on wiyete ko Abou Ayyub Ansari ko oɗo woni jaatigi makko jismimo jaɓɓimo yañanimo ko noonne kadi Cheikh Ahmad Tidiane Diop wadde nde ari eno soɗɗo hen ko Aboubacry oɗo mo ganduɗa lesɗi kiniɗo jippinɗo hoore muɗum yañani Cheikh Ahmad Tidiane Diop bismi ɗum hande ha heeɓi ɗeɗo moƴƴere to Allah machallah kañum e ɓesgu muɗum ko tabarakallah machallah e ko noon yi ceerno artude Ibro yetti noon o wi mboɗo sori koyɗen ɓe ɓoye fayi to Allah kala garɗo min jaada ha jawdi de ko ɗum tan woni ha joni koye ngoɗon noddama nodditta nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam winoni no Allah wino nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ud'u ila sabili rabbika ud'u noddude ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati ko ɗon Cheikh Ahmad Tidiane Diom joɗi hen o noddi yimɓe ɓe noon kono o noddi koye hikma o noddi koye hikma gandal hikma tabarakallah machallah aduna fof ari aduna fof notiti wadde ko wino kaw calil ko ma aduna fof tayɗo ɗon ɗum koye jeese moɗon onon Mauritaniaɓe onon aduna oɗon gandi aduna kadi noti noon ɗum ko jamma mo o yetti o koye oɗon jamma o haani kaw wadde ceerno humpaka ko heɓata ga humpaka ko gollata ga nde wonno ko nde o arata ko fof taw Allah no waɗɗire yeeso makko yettode godini Allah ajarata mi yejjiti namdal maɗa a namdimi e porfilam e Cheikh Ibrahima Niass mbali komi almudo makko aha komi almudo Cheikh Ibrahima Niass sabu almudo Cheikh Ahmad Tidiane Diop fof ko almudo Cheikh Ibrahima Niass sabu nde o ari e Cheikh Ibrahima Niass o waɗe makko balɗe tati ɗe haɗe tini Cheikh Ibrahima Niass noon ittimo wattimo e jungo Ceerno Alhassane Déme eɗen gandi noon hakkude Ceerno Alhassane Déme e Cheikh Ibrahima Niass no winomo ni o wimo ko ta'al ar wa anta warisu sirri wa anta khazinatu asrari ko noon o winomo on saaha Ceerno Alhassane Déme ino woni kanel galle Ceerno oɗo en ima innide aroy Ceerno Seydou Soaraw nde Ceerno Seydou Soaraw rutti e jomum Ceerno Alhassane Déme jooɗi ɗon e galle he ina fatta ha rewɓe jalta koye hakkudere he ko ɗon o jokkodire Cheikh Ibrahima Niass to banggal dindol kono nde o Cheikh Ibrahima Niass heeɓi leeto janggi andi oɗo noon ko e makko jeeya ɗum woni ceerno ko ganduɗo hol almudo muɗum ceerno ko ma anda o ko almudam o wona almudam Allah hokki nde ɗon garade tan Cheikh Ahmad Tidiane Diop Allah hokki mo omo andi o ko almudo makko omo andi kadi oɗo wona almudo makko wadde on banggue komi almudo Cheikh Ibrahima Niass wa tabarakallah kadi mboɗo yettira Allah kadi yettira Allah sabu Cheikh Ibrahima Niass jinnaɓam wona to banggal dewol wona to banggal gorol fof kadi ene jokkodire Cheikh Ibrahima Niass kadi amin jettoma e kala saaha min jettoma e kala saaha ɗum kadi jinnaɓe ko wodidirnoɓe godira kadi baddugal fayida ha ñalam men hande kadi ina heddi wadde on banggue kadi komi almudo kadi Cheikh Ibrahima Niass jettoɗo godini Allah eyyi ɗum ɗon woni ko jejjinnomi jabade ma e namdal ngal ceerno Mouhamadou Siraji a jarama seydi an a weltanama kadi jabude ma mbaɗi fayida e a jabtimama mi wonde mi domandinoma ɗum jafoɗon mi namdinoma wonde Baye Niass mi wi aɗa waɗi ɗum e forma mbiɗa e Baye Niass ko ceerno ma nde tawno kala almudo Baye Niass ko almudo ceerno ndeke almudo ceerno ko almudo Baye Niass mi namdinomama
holɓe ceerno ummudi Dakar mbiɗa koye ɗeɗo koode 4 an hoorema aɗa tawtora an hande ko an jogiɗo hande jaabule aɗa huccire yam mbiɗa o jippi kadi ko galle kaw makko woni Baba Thialel Diallo yo Allah jurnu gurdam makko enen namdi Baba Thialel hande hol duuɓi o yarata e hol hirande e ceerno ari Mauritanie enen namdi kadi onon ɓeɗo nayo ardunoɓe kalifa o mata wone mabɓe ruttiɓe e joomumen walla ala onon nayo fof onon ɗon ha ko kewi joni ko tawi on ɗon sohna Hajiratu ha joni kadi ko ruttade e jabade e namde ɗe tan to banggal ardiɓe ceerno ɓe ceerno Abdoulaye Fall machallah ina wuuri ina selli e ceerno Moussa Ba ko tabarakallah kañum ko hono noon ene kadi eɗen guuɗe ɗe selli yo adnoɓe fof tabarakallah goto fof e jaam yo Allah jurnu kadi ha juuto enen fof judden kadi e yeeso khalifa o machallah to banggal kaw Thialel duuɓi muɗum e to banggal kayitaji makko mbaɗa andi kam ko 1931 kono en général kam enen aɗa andi mawɓe meɗen nde keɓata kayit kam e déclaration men sahaji ina waɗa dawal seeɗa ina sahaji ina kecca kayitaji men sahaji ina daña date exact sahaji kadi ina mbasa dañde exact kono kam to banggal kayitaji kam ko 1931 siko ɗum woni e kayitaji makko kono ala kulli haalin kam ewa ko yiilata e mawɗo kadi barkinɗo mawɗo nafowo e Allah no waɗi ɗum sabu hannde ɗo yara ɗo hannde tabarakallah sa ƴeewi waktuji 5 pop sona ngantugol waktuji 5 fof hujula kon ko ɗo hadar ɗo aɗa andi galle o e hadar o ina woɗɗodir hatta hay waktu salat wona dabbunde wona ceeɗu wona ndungu e o ummoto ko galle to o ara o juula o jurta ɗum ko gueɗal makko ngal Allah waɗi ɗum e ceerno nde wonno konkone alhamdulillahi rabbil alamin ko cinkal dental ngal ko hurum dental ngal ko far dental ngal kadi Allah kadi ne resnimo kadi ko heewi ceerno ne resnimo ko heewi ko faate dental ngal ko faate banggal to wuuci tabaraka kala ko duwi hande kadi Allah no waɗi hen sutura Allah no waɗi hen moƴƴere ene jaɓe ɗum noon ko hande dental ngal ene jogonimo tan ko duwaw Allah ɗacco sabu omo ronini dental ngal ko heewi won anduɓe no wonɓe ganduɗa kono enen kam Allah no andini en ceerno kadi andini en wonko halfini te gila o halfini o faade ñalawma hande o lelata ko jamma walla o hejjita ko jamma taw o waɗani ɗum meeɗa taddu eɗen jettira Allah yo Allah junnu ɗum ɓe jaahi annabi sallllahu alayhi wa sallam eyyi ɗum noon machallah ceerno Mamadou Siraji Seydi An machallah onon arduɓe ceerno ɓe foof alhamdulillahi rabbil alamin onon guuri Allah jokku gurdam ɗam guuron gurɗon e kalifa o bammen Thialel kadi duuɓi ɗi mbiɗa ɗi gonde kayitaji makko ɗi sikki hande ko duuɓi temedere kadi en jiimo kadi ko mawɗo kadi ndeysan gurɗo mawɗo kadi tiɗɗo gorko julɗo woni Baba Thialel Diallo yo Allah jurnu gurdam makko eyyi mbeɗe namdi nde ɓe gummi ɗon Sénégal garɗon Mauritanie mari ala caɗele dañade ɗon par ce que sa ari aɗa arde gueɗal ma aduna ma noote ma won famɓe ma won kadi ɓe paamani e jilluji ɗi kadi mari ala caɗele walla perguite e dañaɗe hen nde tawno ko ɗum fof kadi koye aduna he ɗum jeeya Hajiratu wona an noon ko Diop Mouhamadou Siraji Diop Cheikh Mouhamadou Siraji Diop oto ko musidɗam noon Siraji Aad ko musidɗam tabarakallah ko mbiɗa caggal de ceerno Ahmad Tidiane Diop ari Mauritanie nder ala caɗele dañade hen walla e ko way noon aha kay ɗum noon yaadat ko e geɗal meeɗa yaadude tan e foftere geɗal kala nde geɗal ari tan yaadat ko e caɗele
eɗen mbawi noon ngabbude seeɗa ƴetten hen noon misaluji eɗen mbawi ƴettude ngabbude hatta hay seydi Cheikh Tidiane nde gueɗal ngal feeñi no Fass ɗo o dañi ɗon caɗele kono noonne kadi ewa Seydi Alaji Malik radiyallahu taala anhu nde gueɗal ngal ari hande borom Ndar noddatamo ɓen caɗele onne kadi dañi caɗele ko noon kadi Cheikh Ahmadou Bamba kayme kadi dañi caɗele ha yaltina leydi muɗum nawa leydi gondi ko noonne kadi ko noonne gueɗal yadata ko e caɗele gueɗal yadata ko e jarrubuyaji gueɗal yadata ko e jarrubuyaji ko nde wonno no heƴa ɗon nde wonno no heƴa ɗon kala ko ari jomum jikkoto guettoɗe godini Allah nde ara ɗon kala moƴƴere heɓama kono kadi caɗele kadi keɓama caɗele keɓama no fewine kadi wona seeɗa ɗum noon ko kañum e koɓe noddi ko e kañum e koɓe goni e dow mum o kañum yadata nde ara ɗon ne aduna notima fofof ari kadi so wonno ko mission tan ɓe mbiyan mission accompli mission o timmi mission o timmi sabu ko yinno haalde ko yinno famminde yimɓe ko e ko addi ko yimɓe nani kadi nani jaɓi holɗum mi wima konko wi ko udu ila sabili rabbika o noddi yimɓeɓe noon o noddi ɓe tan ko e peewal te gandita noon o noddi yimɓe ko e peewal sabu kala garɗo e makko konko Cheikh Ahmed Tidiane Diop ko adi fof oɗon jokkodira to banggal Allah ko jokkodira to banggal Allah holko wiyatma sa ari hanka aɗa jebbiɗo holko addo wiidama hade o jaɓande muɗum ko ma o haaluma ɗiɗo konngol mbiya a jadi e on saaha mbawon jokkude to banggal alliyankagal holko adi fof are a laaɓal nder laaɓal boowal no wirete jomum woppa dendagal kala ko sharia haɗi wayno jina en gueɗe taw ko ɗum ha laaɓa cer laaɓa nder jogoɗa anniyaji moƴƴi jogoɗa no miijoji moƴƴi jogoɗa kadi golle moƴƴe faade e tagore Allah de ndena waktuji ma ɗi teddina jinnaɓe ma mbasa sikkade ɗum ɗo ɗiɗo sharɗiji nayyi hay goto ceerno jokkodirta ɗum banggal alliyankagal so wona haalduma ɗum ɗon e heddi ko noon aywa o yaani lawol tijaniya lawol kadi suluku billahi fa tabarakallah rewɓe e worɓe e jaggi kono to foof heeɓi hen fodde ko Allah ardidi ɗum ha heeɓi hen kadi peewal heeɓi hen fakka jettoɗo godini Allah ko e nder hen noon jerboyaji garata ɓe daro banggue mbaɗa ɗi dañi caɗele hakkude makko e fasiraɓe makko nde wonno neɗɗo toujours e kala ko gonɗa tan e fasidirɗaɓe ko ɓen daroto yidde haɓadema yidde bonnandema o dañi hen caɗele kono alhamdulillah Allah waɗi hen sutura eywa o dañi kadi caɗele to banggal kadi laamu kono fofof nde wonno ko yamirore nde mbinoɗen adana nde addimo ɗo ko yamirore juɗɗi ɗum e ko wawi wonde foof jomum heɓɓoto caɗele ha Allah ikkan ɗum ay hande alhamdulillahi rabbil alamina fofof wonti alhamdu fofi kadi fofof wonti kadi yettoro Allah en yettituma Allah kadi no fewi ɗum ɗo wona ɗo makko ɗo fuɗɗi wona ɗo makko kadi haɗata kala gumminoɗo ƴetti hono ngal ɗo nduɗo noddago ina golle ɗeɗo golle dañi caɗele di seydi Cheikh Tidiane dañi ɗum seydi Alaji Malik hono noon Cheikh Ahmadou Bamba dañi ɗum o noon hatta ceerno men Cheikh Alaji Mouhammad Saïd eɗen gandi hakkude makko e Senghor eko way noon kala gummiɗo ƴetti ɗum ɗo dañat yiiɓe ina daro kono noon so tawi an ka jamiraɗo a waɗa yamirore ma nde kañumen kedantoma e dendagal gueɗe ɗum noon kono noon tan hande alhamdulillahi rabbil alamina fof wonti deeƴi fof kadi wonti hayran yettoɓe godini Allah inna allaha ma as-sabirina Allah woni koye muñɓe nde wonno fof o muñi Allah kadi yanti hen fof wonti hamdu alhamdulillah eyyi ɗum noon machallah alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Mouhamadou Siraji Seydou Diop en mbima Seydou Diop yo Allah nurɗin gandal ngal kadi jabulɗe kadi mbaɗi fayida no mbiɗa ni tan
yalla juunu ngundam caɗele ngodat tan ala tan neɗɗo wiyata tan dañata caɗele ala mo dañata caɗele nela sallallahu alayhi wa sallam kañum nde arde dañi caɗele ewa ɗum noon ko noon kadi dañata geɗal sona joom geɗal ɗum ɗo ko Allah rokkimo ɗum ko Allah tannimo oɗo dayira o ummi ɗon koye yamirore o ari ɗo koye yamirore ɗum noon enen mbi alhamdulillahi rabbil alamin jettiri ɗum Allah e nulaɗo muɗum mbeɗe namdi ceerno est ce que wonɓe o rokki wirdu o waɗi ɗumen muqaddam en walla ala sono Hajirata ha kay won ceerno wonɓe hokki wirdu tawa ko e yamirore makko ɓe hokki wirdu o rutti o waɗi ɗumen kadi muqaddam wonɓe ngannduɗaa kadi o hokkaani ɗumen wirdu nde ngarata e makko taw jaggii wirdu kono nde ngari e makko o herɗitini ɗumen o waɗi ɗumen muqaddameɓe e min oɗo kaalaw koye maɓɓe jeeyani e woɓɓe rawane ma won fodde yimɓe 15 e almuɓe ɓe ɓe waɗi muqaddam o waɗen ijjaade makko e denndaangal wasilaji makko eyi ɗum kam min woɗɗi eyyi ɗum noon machallah ceerno Mouhamadou Siraju Seydi Diop yallah nurɗen gandal ngal namdal ngal de jaabol ngol kam waɗi fayida no feewi wonde namdenoma mala ceerno wonɓe o rokki wirdu o waɗi ɗumen muqaddamen mbiɗa wonɓe o rokki wirdu o waɗi muqaddamen an hoorema ko hen jeeyɗaɓe sikki seede yoni ɗon won kadi ɓe o rokkani wirdu kesɗitine makko o hokki ɗumen wirdu o waɗi ɗumen muqaddamen ɗum noon Allah jarama a jarama Seydi Diop yallah nurɗin gandal ngal mataw en jowatɗo tan yewtere nde eyyi ɗum noon bandiraɓe gayrati haydati en calmini machallah yewtere meɗen ari ha ɗo hakkude Hajara Dia e Mouhamadou Siraj en mbimo Seydi Diop namdal e jabul namde ɗe namdama ha no hannirta ni jabule ɗe mbaɗi fayida nde tawno namdaɗo namda ko laaɓaɗo namda ko almudo makko gummodiɗo makko gila Sénégal toɓo ngo fof toɓe mum selte muɗum on noon ko namda fof mbeɗa andi ma rokkuɗo jabule labtude sikki ala bandiraɓe ma en keeɓi hen kadi faamuya so tawi en kettima yewtere nde kala kadi keɗotoɗo yewtere nde ɗon wayi haɗoyde en calmini en juurima en calmini helifaɓe meɗen diina helifaɓe meɗen aada seeremɓe meɗen e waliyaɓe meɗen Fouta en calminiɓe en calmini dendagal kala kadi pulagu ɗo woni eɗo woniri en calmini ɗum sikki ala oɗo jiyaɗo Allah sen kettima kadi yewtere nde ma en keeɓa hen faamuya no feewi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu dental men dental dairatul hayɗat en calmin en juurima dendagal yewtiɓe dental ngal fof eɗen mbi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim en calmini en juurima cheikh o eɗen duwono balɗe juuɗe battane moƴƴe eɗen duwonomo kadi sellal duumingal jahni al Mustafa sallallahu ta'ala alayhi wa sallam Allah reena moftamo kanko way dendangol ko faggi ko faggana e ko jokor fakkiyaɗo fof Allah renda moftaɓe ko seeɗande bonɗo bonno yitaha jahni al Mustafa sallallahu ta'ala alayhi wa sallam en calmini en juurima imam Mouhamadou Siraj Diop eɗen mbiyama o jarama kanko e sohna Hajaratu Dia e ceerno Tafsir Sy ɓe ɗawi gonɗe ɗe ha yettima ɗo hen Allah jogii jobdi Allah yoɓɓe jobdi moƴƴiri ɓe jahina Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wasallam en calmini en juurima président Bassine Diagne en calmini dendagal yewtiɓe e dental ngal soɗen jogi namde garten ɗum inchallah famini ko adi fof mbeɗa yinno addude précision goto e banggue date 1986 o yaako 26 avril 1986 ene hawri e alerte mamin neldu joni calendrier 1986 o
pour yo daro ƴewta sabu 26 o hawrata koye samedi ko 27 on woni hawrata e alet te enen jagguɗen tan ko 26 o eɗen duttina namdal ngal e ceerno Siraj Diop mi haalni ɗum ɗo rawanmi annda rawande yo daro ƴewte sabu sa ƴeewi calendrier 1986 o ma taw 27 avril o ɗon hawrata e dimanche 26 o hawrata koye samedi alhamdulillah a joni hono seeɗa fagal no ɓeyɗo no mbiɗa ni nde wonno pular no wiya ko dahaɗo laaɓa jonu lappol ngol so woni temedere capanɗe joyyi ko an tamdi ɗum to banggal mobilisation e fofof kala ko kalɗa hen kadi ko noon tigui woori wona ay ɗum ɗo ko kalɗa ɗo fofati ɓeydani e hen gandal saabu ko onon kodi toon onon gandi ɗum ɗon ceerno ko nafoore mere ayi ɗo sababu jippinde ɓe ɗon e galle o ɗen caɗele mo ganda ɗe ɓe gonduno on juttoto ɗon yama koko bonnata walla bonnata kono o eggini ɗum e cadeau o egginiɓe e cadeau ta hay hunde ala ko bonnane ala ko bonnani waɗi de anna ɓe ganduɗa wonɓe ganduɗa Allah addi ɗumen aduna he tan koɓe cadeau aduna o so aduna ko e andi koɓe cadeau tan ɓe tawat ɓe nafma tawaɓe kadi ɓe nafma hay ɓe joni e jippugol ceerno e galle mabɓe wonani ɓe nafoore ko lorlonnoɓe toon ko bonnantunoɓe ko toon ko e sababu nargol ceerno ɗon ɗum eggi beele ɗon ko ɗon tan haaɗi ala wona ɗon tan sabu nde o yehi jumde ɗum ko 2004 eɗen jeehi jeyaade ceerno mamma aw ɗum ko Seydou Mbaye kadi wawi ɗum seedade on galle joom galle o mahi galle mum ha feewi kono wawa wonde e galle muɗum ko ɓuuri balɗe tati so waali balɗe tati anda ko yaltum kadi yaha kadi yiiɗo ha tampa arta so woni balɗe tati kadi yalti kono nde Allah addi kadi ceerno jippina ɗon e oɗon jamma ceerno eggini kadi oɗon jiyaɗa ɗo gonɗon ɗon seyɗani gonno ɗon ko e on jamma o eggi ɗum o yehi ha ñalla men hande jam galle o wonti e galle muɗum ina ñalla ina waala wonno duuɓi kitaɗe e nder galle muɗum taw yahani nokku ko ɗum ɗum woni sababu noon kadi en jetti ɗum Allah nde wonno ko ceerno wiyata kaali son kaali hen gandal ɓeyɗo ɗum kadi wonande windoɓe kadi binda ɗum ndenan ɗum aduna inchallah taala calendrier 1986 avril 1986 on woni ɗo sa ƴeewi noon ma taw 27 o hawrata koye dimanche kadi datuji ɗi wonko ɗi kaalata ñalawmaji wonko kaalata lebbi ɗi wonko kaalata kisaɗe ɗe kadi wonko kaalata oɗo calendrier omo haala ko heewi kene tengtina ene hollira ko daña ko wona ko sefinda ko heewi nan hen inchallah ha yeeso ma en faccir ɗum inchallah kono kam ko adi fof tan ko ƴewtaɗen dato 26 o ko samedi ko 27 o on hawrata e dimanche eɗen namno ceerno Mouhamadou Siraj eɗen namnomo hakkunde 1986 o e ceerno halwaji mum jeenayyi ɗi taw koye halwaji jeenayyi ɗi dayra o heɓa walla ko geɗe ɗiɗi ceertuɗi sabu ndawa heɓata 1986 ndawa heɓata dayra o ko 1986 telle ko Casamance wonno Ziguinchor te halwaji jeenayyi ɗe taw ko ɗo kanjum woni caaroye minnam ɗe walla jiida kadi holko heɓanno hen ene ko geɗe ɗiɗi ceertuɗe ko heɓa e halwaji jeenayyi ɗi woni balɗe lebbi jeegom ɗe ceerno wiyata e balɗe sappo jiɗɗe e holko heɓanno hen kadi taw jiida e dayra o hoore muɗum
Cheikh Mamoudou en jafoɗon kadi oɗo jo tawon ko ɗum ko naatti hen tan ɗum waɗi mbaɗmi ɗum supprimé eyyi min calmini min juurimama kadi en beltanama enen fof yo Allah hokku en barke cheikh men o yo Allah hokku en kadi barke gondiɗo bi jaahi annabi sallllahu alayhi wa sallam no mbiɗani ko noon tan nde wonno taarih kadi no nanduɗa fof ko noon tan kadi ɓuuri kam to banggal gande men kam ɓuuri yaajde tan ko le 26 avril eyyi ko noon tan kadi ceerno heewi wiide le 26 avril sahay kadi date ina waɗa toon kono kam haadi calendrier en ko hen tan wawata wadde ko le 26 avril ala kulli haalin en calmini en juurima eyyi to banggal daayira o heeɓa koye halwaji ɗi e reeduji ɗi woni halwaji jeenayi ɗi ko hen ɗum heeɓa halwiiji makko joyiɗijo ko hen ɗum heeɓa daayira o saabu ndo heeɓi daayira o nde yalti golle makko wi Ablaye alhamdulillah en jetti Allah nde Allah waɗani en ɗum oɗo halwa ɗeɗo golle en dokkama daayira Ablaye wi alhamdulillah fuɗɗuɗen o wi ala en mbawa fuɗɗade saabu ene jogui sifaji ɗi ganduɗa ɗin fo ma jiyen ɗum ne mbawen fuɗɗade ma ɗen gueɗe ngara so ɗen garoyi e on saaha mbawi fuɗɗade on saaha ɗum yetti caggal ɗum lebbi 4 nde ɗin sifaji fuɗɗi arde o wiyano ko kala ne jooɗiɗa hakkude tisbar e takkusan e rewɓe ɗiɗo ngare ma ina gonde worɓe ɗiɗo en goto sagata o sifi tan sifaji ɗi kadi Allah kadi waɗi yani Abdoulaye Fall kañum e Biram Dias e baniɓe debbo goɗɗo e ɓiyo ɗen gari e makko ceerno hakkude tisbar e takkusan ɓuri ɓatade noon ko takkusan o wi sa nanniɓe holto jaanu mbiyaɓe holto jaanɗum ɓe mbi komi yaanoɓe jokko e enɗam ganda noon waktu puɗɗugol daayira o yonti puɗɗuɗon hankkadin saaha o heedi e ñande hen ɓe puɗɗi gallade daayira o kono amma noon 91 o noon ɗon goɗɗum ko wiiletno ko nden o hokka sirru o daayira o ene wonde aɗen hunde fof waɗa sirru e 91 noon ko nden o hokka sirru o ko nden salatu o arde e sirru o e salatu jagguɗo e sirru daayira o wono 3357 o e ko nden ɗum heeɓa woni 91 o inchallah ceerno Mouhamadou Sira salminama juurama wiyama jarama min nani kadi min paami yo Allah yoɓmoƴƴere hono no ceerno Hammadou wino ni tan kala ko laaɓani hen tan laɓɓinen ha laaɓa kala ko yiya hen kadi ko ɗeesi taw konngol ɗiɗi certuɗe tan haale ha yimɓe fof wooda nokku goto to nangi pour ñalawma janggo kala ko almuɗo ceerno woni tan to haali taw haalata ko goto wonata tahdimi 27 o kadi yo ƴewte e saare dental ngal heeɓi ha daayira heeɓa ko ñande alete o noon hawrata ko nogas e jeeɗiɗi mi lewru tubakoɓe avril eyyi kono noon jiyaɓe Allah ɓe tan gueɗe mumen fof won sirru mo Allah mofti hen gila e gargol mabɓe aduna hitande hawrata nde ina kadi noɓe to ɓe ndewata ɗo e kadi hitande ɓe keɓata gueɗal ngal ɗum fof wonko ɗum haalata ko sirru duttotoɗo e mabɓe sabu wonta hasard tan jomum jibine hitande naggam ala e nden hitande wonko ɗum yahata e jomum e sirruji koye sirruji jomum ɗum jeeyete wadde noon sa ƴeewi avril mataw ko hen nelaɗo sallallahu alih w sallam jibina e banggue calendrier no wiyete calendrier tubakoɓe sa wona lewru ɓale taarih nangi kam ko o jibina ko 20 avril
570 après Jésus-Christ ko feeñgol ennede Isa ha waɗi duuɓi 250 ko heen nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam feeñi aduna tagad o feeñno koye lewru avril 20 avril wadde noon so dental ngal heɓama avril ma faamde ko 27 avril o ko inde nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ko ɗum nden waɗata balɗe 7 hawrata koye inde makko ɗum noon wona hasard sa ƴeewi Muhammadou ko karateje 4 sa ƴeewi lewru avril woni lewru nayɗiru e calendrier grégorien o ɗum noon ko ɗum yinimi yo date o ƴeewte sabu date fof hay 26 wonko haalata ko jiiɗa ko 27 haalata ko so sa yeehi ma taw kadi 27 e hoore mum woni maqama ulul azmiya par ce que kamɓe jooɗe sa windi inde maɓɓe woni Muhammadou sallallahu alaihi wa sallam a windi Nuhu a windi Ibrahim a windi Musa e Isa karateje ɗe wona ko karateje 22 mbatta hen kamɓe jooɗe wona 27 te kadi ko ɗum salatul fatihi windira ko karateje 22 ene jaggi salatuji 5 sa watti hen doguma 27 wadde noon ɗum fof wona hasard e oɗo date nde ko oɗo date kadi ko mawludu 27 avril o woni nde nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam jibina ha dañi balɗe 7 ɗum so jibina ko ñande 20 avril 570 20 o hoore mum wonko haalata avril o nayi o wonko haalata 570 o wonko haalata fof ruttoto koye nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam joni noon sa ƴeewi ƴettu 20 woni 20 avril o a ƴetti a ɓeydi hen avril o nayi wona hokkuma 24 ɗum jaggata ihaaɗa ɗi tawa adani alif laamode hay dairatul hayiɗati a wi ihaaɗa ɓolo ko 24 ɗum woni koye kanzil ahzan ifadatika minka ilayka ihatatin oɗon ihatati ko 24 jagga woni nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam joni oɗon 24 sa wi waɗi plus 570 keɓata ko 594 ɗum ene jagga rabbi habli malan jazilan bi haqqi mika'il ɗum woni allahu darbaɗo laabi jeenayi wadde noon ma taw ndeke nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam 20 avril 570 o ɗum koye allahu tan rutti sabu ko 20 ɗi sa ɓeydi hen lebbi ɗi e balɗe ɗe e hitande nde sa calculi ɗum keɓata ko Allah joni noon sen duttima enen ɗo calendrier ma taw premier dimanche e lewru avril 1986 hawri ko 6 lewru rewi hen 13 lewru rewi hen 20 lewru rewi hen 27 joni noon sa calculi dimasuji 4 ɗi dimasuji 4 gondi e lewru avril 1986 dañata ko adadu Allah ay to nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam hitande nde ko Allahu oɗo daayira kadi heɓa koye Allah te kadi ene fotti e jibingol nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam sabu ko 20 avril o jibina ko 27 avril wonata inde ko hen dental ngal heɓa eyyi ɗum fof ko kaawisaji ɗi Allah mufti e dendagal walla e kala hunde tan wonko ɗum haala hay hunde arane hasard kala ko waɗi e saaha mo waɗi o ɗum won ko ɗum haalata ko jiida hunde nde so waɗino e saaha goɗɗo ɗum fof noon ene tenkina ndeka ko wonno hanki ko ɗum woni hande wadde noon so wiyama nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam dental ngal daayiratu haare ummima e junngo nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam are junngo ceerno Ahmad Tidiane Diop ndaw ko haala ay ko wonno hanki ko tan ko ɗum woni hande ayi sen garte calendrier o maayi calendrier o ñalawma gadiɗo e lewru avril 1986
on 1986 ko hen daayira o jogori heɗeede ay ñalawma gadiiɗo e lewru avril ko ñalawma talaata oɗon talaata noon ko hen Cheikh Ahmad Tidiane Diop feeñe aduna te kadi sa limi mataw ko balɗe 5 gadi dimanche gadiiɗo e lewru avril ko balɗe 5 woni di 1er au 5 ko balɗe 5 limata nde keɓa dimanche gadiiɗo mo ganduɗa ko hen daayira o jogori heɓeede dimanche tekkiɗo le 27 fawta hen ko balɗe 3 lewru ndu maayi ɗum noon Allah woni koye haalendema oɗon woni koye jofaadema ko jogori heɓeede ho jogori mo jogorɗo hebde ɗum o hol on sa ƴetti 5 a fawi hen tati dañata ko 53 ay 5 ngoni dow tati ndewi hen woni Ahmadou ay dimasuuji ɗi jaggi ko Allahu ay ñalawma gaɗir dimasuuji ɗi goni ko Ahmadou oɗon Ahmadou sa wentifimo dañata ko 35 capantati e 5 sa ƴetti capanɗe 5 e tati a ɓeydi hen capantati e 5 dañata ko 88 ɗum jaggi ko Habibullahi gadda noon 4 ɓeyda hen woni a lewru avril ko lewru nayi ɗiru sa ɓeydi hen daña 92 rokkuma Muhammadu hay hunde nde ndeke woni ko hakkunde Allahu e Muhammadu koye Allahu e Muhammadu hakkunde he koye ɗum ko hen oɗo sirru walla ko hen oɗo daayira heɓa machallah kadi taali ko waɗi fayida waɗi faamu no feewi sabu ko noon tan rende yarata noon kadi gandal kadi parotto no taarih o ma yewte so yewtama tan ay surtout ma ɗum ko faate yimɓe ahlullahi en e wonno goto fof konngol no heɓɓorto ɗum goto fof kadi e fahmu mo dañata hen wonno fahmu dañata hen to ɗum gonnaɗo kadi ɗum kadi ko hunde Allah waɗani hunde nde awa hedde ko neɗɗo faama walla wasa famde yata afa hasibtum annama khalaqnakum abasan dare cikkoɗon tagrimi on tan ko garon ga tan ko fijidaru ala wona ala ko neɗɗo kay kala neɗɗo wonko mon mission mo ari wadde ha tengti noon kamɓe ɓe ganduɗa noon missionnaire uji ɗi waɗi toujours datuji ɗi wonko haalata heddo neɗɗo o noon faama ɗum walla wasa famde kono en paami no mbiruɗa ni le 27 avril 1986 ɗon jagge no taarih no nandirɗa fof ko noon tan kaalirta kadi enen ko ɓuri heewde e meɗen nani ko eɗen ngal caarnuɓe ko le 26 avril 1986 ɗon hankkadi wonande exituyoɓe ina mbaajito wonande kadi ɓe ngannduɗa kadi ko liggoroɓe banggal chiffre aji kadi mbawa hankkadi ni au lieu que 26 avril ala le 27 avril 1986 wonno ko heewi ko nanɗen koye ɗemgal ceerno ene fof e nani ɗum ɗon ko le 26 avril 1986 joni noon kadi plandir o nani jaggiri hono ni istifraji o no waɗirani ko tabarakallah yooɗi feewi kadi ina nanni sabu nela sa sallam ko 20 avril 1571 wala 70 alhamdulillah rabbil alamin jettuɗo ngoodi Allah insiste hen Allah no feewi yewtere maɗe jewti hen kadi feewi inchallah kamɓe haɓe ketti onoon kadi mbaɗe feere kadi naatan e dingral ngal onoon kadi ngaro wooɗo kadi ko ɓeydon ɗon e yimɓeɓe sabu ko joguiɗa ko no sohla kamɓe ɗowoɓe jewte ɓe inchallah moɓe ƴettu not faade e maɗa andene kadi ngara sabu minen anin ɗumduma anin cuhluma inchallah
assalamu alaikum warahmatullahi lawol gongol ko yinnode ɓeydude hen seeɗa tan hewana en jii dimatuji ɗi jaggi ko allahu jeegom dimas gaɗi ɗo ko jeegom lewru fawi hen 13 lewru fawi hen 20 lewru fawi hen 27 ɗum fof sa rendini dañata ko 60 ɗum jaggi ko allahu ko balɗe 5 gadi dimas gadiɗo ko jeegom hadde noon balɗe 5 jeehi hade dimas o ar dimas takkiɗo o kadi ko balɗe 3 pawoto hen nde lewru ndu maayi joni noon sa ƴetti 5 a windi a rewni hen 3 wonata ko 53 ɗum jaggi ko ahmadou hay oɗon 53 sa wahlitima wonata ko 35 sa ƴetti 35 a ɓeyde 53 totalement ko 66 ɗum ko habibullahi ƴetta 4 ɓeyda hen ahmadou ko karateje 4 lewru avril ko lewru 4 ɓiiru sa ɓeydi hen rokkuma 92 woni mouhammadou te eɗen gandi dairatul haidati eno ceerno ahmad tidiane jo wiiri en dairatul haidati ko gueɗe 10 goni hen ko allahu e malaikaji 4 woni 5 mouhammadou e sahabaɓe 4 ɓe woni 5 woni 10 joni noon ƴeew joni 5 sa windi 5 a rewni hen 5 wonata ko 55 ene jagga inde allah wiyetende mujibu kono 55 woni al ihaba walla mbiya al haida ko ɗum jaggat dairatul haidati ko allah subhanahu wa ta'ala e malaikaji 4 e nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam e sahabaɓe 4 ko ɓen tambi dairatul haidati kono noon sen duttima e saha mo daira o heɓa ma taw hunde nde koko heblano gila azal sa jolama tan mbiyata ko oɗo wutta nde hetta nde fonda tan koye ceerno ahmad tidiane caggal ne nelaɗo sallah tan ɓorni ɗum nde ɓorti tan ko kanko ɓorni saabu wona andi keɓɗen ɗum ko 27 avril 1986 e joni noon en ƴettat 27 ko hen heɓa ɓeyda hen 4 rokkuma 53 e 1986 ko 2 woni yeeso 9 rewi hen 6 rewi hen 6 rewi hen joni en dendinat foof tan joni noon a ƴetti 27 27 sa ɓeydi hen 4 lewru ndu wona 53 e 2 ɓeyda hen 1 goto daña 53 e 2 ɓeyda hen 9 daña 54 e 2 ɓeyda hen 6 daña 49 e 9 ɓeyda hen 6 daña 55 a ƴetta 27 woni ñalawma ɓeyda hen 4 woni lewru ndu daña 53 e 2 jaha hitande ɓeyda hen goto rokkuma 32 e 2 ɓeyda hen 9 rokkuma 54 e 2 ɓeyda hen 6 rokkuma 54 e 9 ɓeyda hen 6 rokkuma 55 hay hawri kadi 55 woni al ihada wadde noon dairatul haida sa jona mbiya haida walla mbiya ihada fof ko 55 ene jaggi mujibu wadde no oɗo dattan holliri daira o
hol inde mum daayira o keɓowo ɗum o hol on daayira o so ummi koye junngo nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ruttoto koye junngo biyeteeɗo Ahmadou. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wuuri ko duuɓi 63. Duuɓi 63. Joni noon sa ƴetti 570 woni hitande nde o jibinande a ɓeydi hen duuɓi wuuri ɗe dañata ko 633. Nden hitande noon ha 1986 ko duuɓi 1353. Sa windi ko temedere duuɓi nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe rutti e joni e 1986 hakkunde duttugol nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e 1986 nde daayira o heɓande ko duuɓi 1353. Sa windi ma taw ko ahad woni ɗon e Ahmadou. 13 ɗe ko ahad, 53 ɗe ko Ahmadou. Sa rendini rokkuma Allah. Ɗum noon ko ɗum tan yiɗe noon ɓeydede hen ko ha enen fof ɓeyden heƴindade ko ceerno ho koko hebla gilay azal e kanko artan o arde geɗal ngal kadi kono nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kañum fof ko kañum rokka nde ɗo mofande kañum ko hen kanko mofanano ko nde ɗo mofande ko nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam caggal hoddiroji Allah ko kanko nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam mofanno ha saha yonta tottam. Yo Allah rokku en enen fof fandinde e Allah kadi ɓeyda heɗindade Allah kadi ɓura timmude suble meɗen enen fof rokka en kadi fandindemo rokka en kadi o fandina en bijahina el Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wasallam kono en gandatamo kanko wona gande seeɗa eɗen mbawi wiide ha joni ceerno koko suuɗi en ha joni ko suuɗiɗo en saabu ko woni ko e ko jaɓi ganden e makko ko ene woɗɗodiri mataw ko ɗum tan heƴe meɗen ko kanko noon ko jaɓata andede kono o andota on fof tan koko Allah holli ɗum walla koko Allah longini ɗum tan andata e makko kono ken ganda fof tan enen gandi kam ko mo Allah e nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kelli e kadi dokkal ngal wona dokkal ngal ganduɗa ko o tawɗo ala ko ɗum gilay azal ko nden dokkal ngal kon toon hebla o ari omo arde dokkal ngal e mara hunde fof ma saha o yonta tan nde feeña kono ko woni ko ɗum ko o woni ɗum gila to woɗɗi en calmini en juurima tental ngal ko eɗen ñaago yaafuya kala ko faamata hen tan ko weñi hen tan wona ɗum wonno sagoji meɗen enen fof sagoji meɗen ko eɗen ɓeydodira e koye meɗen ha ɓuren andude oɗo jiyaɗo Allah walla oɗo sirruma Allah adde meɗen mataw ko ɓurninaɗo wutte bani adama tan hawa wondire e meɗen kono ko woni ko Allah tan andi ɗum e nenaɗo sallallahu alaihi wasallam ko sirru Allah noon suuɗirimo ko mbaadi bani adama on jiyaɓe Allah ɓe Allah suuɗiri ɓe tan ko mbaadi bani adama ha jiya tan mbiya ko neɗɗo hono mani taw ɗum ko goɗɗum woni ɗon ko ɓurda tan ko wutte zaati bani adama ha ɗum wawa huutodirta e tagore nde yo Allah waɗa en jaam yo Allah waɗa en sutura yo Allah rokken fandinde kanko Allah woppamo ɗo ko juuti sawno wonde cellal kisan cellal duumingal yo Allah kadi fewnu en tan ha mbayen e sifa mene mono ane ɓuuɓa ɓernde makko no yiɗi mbayen ni tan yo Allah fewnu ha mbayen noon
بجاه المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم وجوهي أنسى المنام من جورا من يعلم يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.